bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde Ayaw Pine TV to gonɗen ɗo gonɗiɗon ko jamme kisale moɗon en calmini dendagal yeɓoɓe wonɓe nder le caggal leydi kala en juurima ɗumen caggal nde jettiɗen gueno jurum jeeɗo jurum toɗo jafotoɗo waɗa wona golla jaaɓe lamɗo lamɓe lamaɓe juuɗe nelaɗo makko Mouhamadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mo jamme kisal goni mum mo tawɗen saabu mum kadi kanko woni kodda annabaɓe en yetti sabbuji ɗi kala sababu wodeden ko jiknaɓe yaɓe yelto fofta heddi duuso ɓooy sababu goɗɗo ha garɗen ɗo humnude hakkude men e yeɓiyanko men e windande meɗen janggen pular lewal pina Abou Samba Diop kanko galle o calminama en calmini joom galle o miñi kadi mawni ko debbo e gorko suka e mawɗo en mbi jamme kisalle mabɓe kono kadi en jetti en calmini ɓinguel men woni Djiby Abou Dieng mo ganduɗa kala hen ko fewi kala hen ko weeli yebde ko weeli nande kanko woni caggal kabirɗe en calmini gondiɗo men kala saaha ɓinguel men woni Elimane Gaydo assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waaleykum assalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ba famada salminama juurama en calmini bandiraɓe yeɓamen ɗo e nder leydi ha e caggal leydi kamɓe ɓe calmini min juurimaɓe no mbiɗani kadi en calmini technicien men Djiby Ba en calminimo no fewi ni Dieng en jettimo Ba nde kadi ko noon ande kadi a jarano mbiɗani salade aadi ɓuuri futtude aadi e kamɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pine TV pirtani aadi enenne kadi en pirtani aadi non wadde en garti hande yewtere men en janggen pular ne wayno yewtere men ndeɗo yawtude garneɗen koye kam mbiyata ko woni deftere yo Allah yurmo yaafo Yero Doro Diallo woni deftere makko witende Dikkiri Joom Mawlo ganduɗa hoorema e hello ngo namnoɗen ko fayde batte hakkude Hammadi e Gueladio e Berkeldi e Billo non wadde ɗon ko ɗon kamnuɗen ñande hen hande kadi naɗen e dawal gongal ko fayte batte wiyete garten e hiiso en kaali ko fayte batte meter ha e kono juutedi mum foof en kaali hande noon kalaten ko meter e cowanɗe mum meter e cowanɗe mum ko hen hande Baba Hamad artante en hen so Allah jaaɓi inchallah ɗum noon wadde joni mo yaato tableau to kadi o fira ɗum o faccir ɗum so gueno ñaawi. Eyi Elimane a jarama no mbiɗa ni en mbaɗino ko fati ɓetoji hol ɓetoji ganduɗen en limtino ɗumen en gari hen ha en puɗɗima ɓeto juutendi en kaali ɓeto juutendi holko woni ɓetirgal mum yummowal eɗen gandi ko metere woni ɓetirgal men yummowal to banggue ɓeto juutendi en mbino kadi metere yerodira koye diraji ɗiɗi sagata taw ko sagata hakkudejo wona sagata mawɗo no fewi wona sagata kadi tokoso jogui darde hon darde joguimi nde eyyi kono kadi no dira jogori ko ɓuri ɗum mawnude ni ko noon kadi ko wayno no ganduɗen ko wayno falgande eɗen gandi falgande woni taɓande ko wayno ñayi eɗen gandi ko woni ñayi ko wayno lelde luugal ko wayno kalasal ko wayno weddande jambere ɗeɗo fof ko kañumen ɓuuri mawnude e meter manam ɓuuri mawnude dira no dira jogori ko ɓuuri mawnude ni ko noon kadi meter ne jogori ko ɓuuri mawnude wadde hande ko ɓeto juutendi e cowanɗi mum ko wayno so tawi a yiiɗi andude juutedi walla jaajendi guesa maɗa walla yiiɗi andude hakkude wuuro e wuuro walla hakkude leydi e leydi kutortoɗa ko ɓuuri mawnude e meter sa yiiɗi andude juutedi walla jaajendi guesa maɗa walla yiiɗi andude hakkude wuuro e wuuro walla hakkude leydi e leydi kutortoɗa sa wiyata huutor ɗum meter sa renaka ɗum ñallata ko metade ha tampa aɗa gandi maçon ina huutoro ko wiye décamétre mbiɗen maçon ina huutoro ko wiyete décamétre bon ma en gartu hen décamétre eɗen gandi waɗoɓe course ɓe waɗoɓe course aɗani jogui course 100 métres 100 métres woni dogoɓe temedere métre won dogoɓe ɗum
won dogoɓe ujunere métre joni noon sen garti e décamétre oɗo ɗiɗi tati gow o kala nde nanɗa déca kala nde nanɗa déca déca ko sappo déca kala nde nanɗa donc kala nanɗa déca nanodira déca ko sappo wadde décamétre décamétre foti koye métre ji sappo wadde mbiyen décamétre goto ɗum ko woni décamétre goto foti koye métre ji sappo dogoɓe temedere métre ɓe kala ɗonɗa hecto hecto temedere métre woni hecto hectométre kala nanɗa hecto ko temedere métre hecto fof nanɗa hecto fof ko temedere wadde hectométre goto kanko heeɓimi hannde hectométre foti koye temedere métre dogoɓe ujunere métre ɓe ujunere fof en jiino ko kilo fof ko ujunere kala nanɗa kilo ko ujunere wadde so wiyama ujunere métre foti koye e kilo wadde ɓay ko métre kalden wadde kilo métre eɗen mbawi wiide wadde wonde kilométre goto foti koye ujunere métre kilométre goto foti koye ujunere métre foti so wiyama décamétre ko maçon ɓe kutorto ko décamétre fof sa ƴeewi ko 10 métre métre sappo hectométre goto ko temedere métre hectométre goto temedere métre kilométre goto ko ujunere métre mi nder so fago joni temedere métre ko hakkude ujunere métre walla holnoon aɗa andi joni no pamrata sa yiiɗi mbaɗen oɗo schéma mbaɗen ɗo joni métre mbaɗen ɗo décamétre mbaɗen ɗo hectométre mbaɗen ɗo kilométre sen mbi joni mbiɗen ɗo joni décamétre goto ko métre sappo décamétre goto métre sappo kono kadi hectométre goto ko temedere décamétre non ko kilométre ko décamétre uji sappo kono kadi ko temedere métre kono kilométre goto foti koye hectométre uji sappo kono foti koye temedere décamétre foti koye ujunere métre
ɗi ɓurondiri ko sappo e deggodiral sappo tan ɗi ɓurondiri eyyi e deggodiral noon e deggodiral eyyi muni ko sappo e deggodiral kilométre goto foti koye hectométre uji sappo hectométre uji sappo foti koye décamétre uji sappo décamétre uji sappo foti koye décamétre goto foti koye métre sappo mi ɓamta kilométre goto foti koye hectométre uji sappo hectométre goto foti koye décamétre uji sappo décamétre goto foti koye métre ji sappo mana so tawi mi faami ɗon mi faami sabu andi yimɓe gandama surtout ma kilométre goto no foti métre uji goni hen mimi kilométre goto no foti métre uji goni hen a waɗimi comme genre dogue tati han wona ko dogue tati wonata eyyi dogue tati saabu kilométre rewi mum ko hectométre rewi mum ko décamétre nde métre fuɗi arde te ɗi ɓuridi ko par sappo kilométre goto foti koye hectométre uji sappo kilométre goto foti koye décamétre uji temedere kilométre goto foti koye ujunere métre hectométre goto foti koye décamétre uji sappo hectométre goto foti koye temedere métre décamétre goto foti koye métre ji sappo joni hay guesa mbimi hay guesa ma saɗa yiɗi ɗum metade guesa ma joni so tawi aɗa yiɗi metade ɗum aɗa wawi metrade par décamétre walla métre par hectométre kono fof gartata koye décamétre walla kilométre ɓuuri famɗude ko métre to oɗo fannu décamétre rewi hen hectométre rewi hen kilométre rewi hen oto so wiyama comme genre yeru guesa hectare hectare woni hen ko temedere holɗum métre hectare hectare ko ɓeto werto ma en gaare ɓetoji ɗi kono ko guesa ba ganduɗa guesa ba ganduɗa juutedi muɗum manam tugguɗo ha ɗo ko temedere métre ɗo ko temedere métre ɗo ko temedere métre ɗo ko temedere métre woni hectare goto ko guesa ba ganduɗa koño ɗumnayi ɗi foof ko temedere métre ɗum ɗo werto ngo woni hectare goto ɗo hectare goto ɗum ko ɓeto werto eyyi kono jesa ne mbaɗirɗa koñuji ni juutedi ni kala koñ ko temedere métre eyyi ɗo ha ɗo ko temedere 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 werto ngo noon werto ngo jiida e taarol ngol eyyi jiidanta mi faami ɗon nde noon so tawi joni fayida jangde ɗum ɗon ko tawi a yiiɗi wadde ɗo engrais ganda hono foti kiloji engrais cotta tawi ko awdi ganda hono foti cotta bon ɗum koto banggue wertoto tawi noon jiɗɗa ko sodde grillage wona werto ngo data ko taarol ngol ɗum joni ko kareru ko guesa ba ganduɗa ko ñuƴuminayi ɗi fof poti nden gandira no foti métre uji grillage mbawata sodde ɗum ma ganda tarol ngol tawino ko banggue awdi walla ko engrais walla ko nandi hen ma ganda werto ngo eyyi ko noon mi faami ɗon surtout ma noon kadi hectare surtout ma kilométre ko ujere métre eɗen nana kilométre tan gandata ma wiya ha hakkude wuuro e kaari kilométre ji sappo hakkude leydi e leydi kilométre minen joni hakkude wuuro amen no jibinami ɗo e Dakar ko 600 kiloji 600 métre kilo e kilo jeegom 606 kilométre 606 kilométre jeni sa yiɗi andu no foti hectométre uji a sawat ɗum tan e sappo dañata ko 6060 walla ujunnaji jeegom e capanɗe jeegom hectométre sa yiɗi andude ɗum holno foti e décamétre uji cowa ɗum e temedere daña capanɗe jeegom ujunere e temedde jeegom décamétre
ummade ɗo e Dakar fayde wuro mon eyyi sa yiɗi andu foti métre ji a sowa ɗum kadi ɗo hen daña 660 ujunere métre hakkude Dakar e Mbolo Ali Sidi ko 660 ujunere métre walla ujunnaje 660 hectométre walla walla 660 kilo 6 kilométre ɗum tawi wadde hen sahaji waji ɓene soɓe mbaɗi laabi toujours mbaɗa tableau ji ɗi hakkude wuro e wuro ngo payɗa ngo ko kilométre uji mbaɗata kilométre uji mbaɗata eyyi kilométre uji mbaɗata eyyi ko noon ɗum kam en paami hen wonko kadi gaɗa arma kuccuɗe hen ko heewi surtout ma ko mbiɗa ko hen kilométre en nana ha wiye wuro carré walla ɗo kilométre uji tan tellement taw alay saago ne ganda holko woni lowdi mum wadde ko dogue tati dogue tati goni e ganduɗa hoorema e nder ɗum ɗo woni kilométre uji ɗon wadde hande ko mbiɗa ni gandanɗen koye métre e cowanɗe mum métre e cowanɗe mum a haali ko maçonneɓe koɓe kutorto ko wiyete décamètre a ari hen a hokki hen kadi yeru goɗɗo ko fayte batte ganduɗa hoorema dogoɓe 100 mètres e dogoɓe kadi 100 mètres e dogoɓe mbiɗa temedere métre ujunere métre enen no kayni dogata ko 100 mètres 100 mètres woni temedere métre kayni jogata ko 1000 mètres woni 1 kilométre joni ɗum kadi ari hen a rokki kadi yeru goɗɗo ko fayte batte ɗum kam ko enen nanni hen namdal men ko fayte batte woni hectare wertu mum e juutedi mum fof kadi a rokki hen yeru goɗɗo ɗum ne kadi a jarama no fewi ɗum ne inshallah jaɓi inchallah wadde ha yewtere men aroyonde so gueno ñaawi ƴeewen kadi hol banggue goɗɗo mo naata inshallah jaɓi inchallah ɗum ne kadi en jetti kadi bandiraɓe heɗotoɓe men wakkadi yeeɓoɓe men ɗo e ndeledi hay caggalide kam foof en jettiɓe no fewi ande kadi a yettama gam kadi ko mbiyata ko yen foof kadi ko hen janggat hen machallah a jarama Seydi Thiam eyyi Elimane a jarama ko mataw en jawatɗo tan windande men ha saaha goɗɗo kadi en jettiɓe kamɓe yeeɓiyankoɓe ɓe gadda hen kadi teskuyaji mabɓe e namde mabɓe ina soƴƴe ene ɓeydo softude hebde namde ɗe e ƴeewen so tawi ɗum mbiɗen ni nde wonno neɗɗo janggata koye perguite muɗum so tawi namdama namdal ngal a anda ma ɗaɓɓoy hono jabuɗa ɗum ko dimtani gandal men fof no jabude ko poɗɗen jabade ko ɗum en jetti encore une fois ɓinguel men hono Djiby Abou Dieng e golle makko tiɗɗo wonata e tampere makko yalla jaram tampere nde kala ɗum noon ha saaha goɗɗo so jawdi assalamu aleykum wa rahmatullah